fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to jeli touba to seno yela to ɓoggel ceeli sabbara wullorama wuro mamadou eli sillewol magama ngappugu bokkul fajjara ko on takkusan juula ha e nder galle alpha demba oumar sy to luxeba golgol kabaruji men e ɗemgal pular e gardidi kabaruji men ma en puɗɗoro leydi men mauritanie kalen tigui e caɗele radio wi télé mauritanie biteɗo al mauritanie ya jogui e o saaha ma en kal kadi e ɓatake nde ɗo fedde witede association des femmes association de veuves et orphelins de orphelins de militaire mauritanien mbiyen ma en kal kadi e leydi sénégal ma en kal e jetto oɗo biteɗo cheikh tidiane gadio kuccini tigui e hoorejo leydi ni Macky Sall to leydi men mali ma en kal e goppugol golle oɗo général biteɗo Moussa Sinko Coulibaly to leydi Tchad ma en kal e nogas jeeɗiɗi manditare nogas jeeɗiɗi lawol ko Idriss Debou yitni ari tigui e laamu to leydi Cameroun ma en kal e nguuɗo batu taw ko batu ardiɓe koninkoɓe leydi ndi mbaɗi e nder leydi Cameroun kabaruji men joolam jaɓeri so heeɓi so Allah yamirima en jaaha to dow leydi Amérique e yogga kadi e leyɗele Europe ha e leyɗele Asie bisimilla moon e kettuki hoto goɗɗe joni joni jañuɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biire ɗiɗi juko hitande ujunnaji ɗiɗi bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pular e sowto he musidɗo moon Ghali Abouba ko addi kabaruji men eɗen jogui ɗo communiqué noon ummade e mawɗo joguiɗo ko fati e juɓɓudi mawludi e nder wuuro Likseba hono biyeteɗo ceerno Amadou Tidiane Mamma Sy ceerno Amadou Tidiane Mamma Sy on waɗa jettoro makko faade dendagal ɓesgu Likseba naɓe dendagal ɓesgu Likseba naɓe dariɓe lankay guila adduɓe peeje mumen adduɓe doole mumen e adduɓe balle mumen foof no mawlude Likseba o yaari no foti yarude jettoro makko kadi faade dendagal almudagal Likseba naɓe ɓe gona Likseba naɓe foof notiɓe jogui jamma o kay ha weeti jettoro makko kadi faade oɗo biyeteɗo Seydina Chérif Ali ɓe Chérif Mouhamadoul Habibou goppuɗo haaji mum ari kay meɗen tawtoroɓe mawludi e nder wuuro Likseba omo ñagono Allah noon faade dendagal ɓesgu julɓe foof ha tengte dendagal ɓesgu Likseba naɓe nde Allah rokkata en kadi hawrude oɗo saaha mo wuuri tawa eɗen ɓeydi e diine men en ustaki kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie hono mbirude eɗen gardini kabaruji men hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wulla Abdoul Aziz e saaha kay mo wanno discours makko taw ko discours kawrunoɗe ñande nogas e jeetati lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati woni discours hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi e nder on discours taw ko discours manditare leydi ndi Mauritanie o hollirino kanko hoorejo leydi ma o addu wayloji kewɗi e nder leydi he ɗin wayloji o haalino tigui ma o addu baylogol to banggue koppereje leydi Mauritanie ma halis o waylo ma o waddu kalisaji taw halis kesso pul taw kadi ko halis garɗo halis kadi taw ko plastique wona kayide halis mo yawani sekade e nder ɗin haalisaji noon o holliri tigui ma o waddu hen gueɗe kewɗe taw kadi halis o ne ɓuura garɗude ne ɓuura beeji ɗi kadi teskene ɓuura famdude e nder ɗin biyeji o holliri tigui ma karalle kesse waɗi hen woni tigui o wiyete didol waɗe nder hen walla garawol tawa ngol garawol kala jiɗɗo wadde halis ko wiyete faux billet jogata ko fattanga wawde fewnude ɗum o holli kadi hay halis tokoso biyeteɗo kanjar hay on ma waylo kewɗe ari hen ma koppereje kesse pewne mbiyen o holliri kadi ko wiyete base halis o ma ummo tigui base 10 kala base 10 ma artu ha base 1 ɗum noon ene wallita yimɓe kay wasde kay sawde halisaji ha heewa e poche mum taw ala halisaji ɗi nafata o holliri noon ɗum noon base o ma usto tigui wonde base 10 ma artu ha to base 1 ɗum noon ko konnguli tigui walla mbiyen ko mbiyaadi tigui nde hoorejo leydi ndi yiiɗi wadde ko fate koppereje leydi Mauritanie o yiiɗi noon ko yo boño jogo halis garduɗo feewi tawa kadi ko halis moƴƴo wona halis jaaɗo seekade ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen hono mbirude en gardini kabaruji hono ayawo abride leydi Mauritanie biyetede Al Mauritania TV ene jogui caɗele mayru noon koɓe joguino aada kala hitande ko famde foof ayawo ono foti wadde batuji ɗi ko wiyete conseil d' administration mbiyen noon e on ndiɗo hitande noon kode daari ko 2017 daari faade ñallugue hande hay batu gotu ala watngu saabi noon haɗi batu ngu wadde noon ko haɗi batu ngu wadde noon ko rewɓe ɗiɗo taw ko gollotoɓe ayawo gollotoɓe tigui e Mauritanie
Mauritania TV tawa kadi ko cadele gonde hakkude mabbe walla luural gongal hakkude mabbe ben goni odo taw ko directrice télévision o hono bitedo khira mintu cheikhna nen jogui tigi luural mangal e odo kay tawa kadi ko kalfinado ko tawa kadi ko debbo goddo kalfinado tigi ko faate korowongal woni commissaire o contre ko luural tigi woni hakkude mabbe kanko korowongal onon jojjinimo ton ko jagol gal leydi Mauritanie kalfinado tigi ko faate khalisaji ko faate koppereji e ngalu woni ministre des finances ko kanyum tigi jojjinimo ton bien e odo saha fof non omo jogdila o ari ton non omo wandi omo jogdi luural e odo directrice télévision o holliri non caggal kayndi directrice télévision ala to rapport hokkatamo ko faate dépense uji walla ko waate fereji balade ton e ko natata e ko yaltata dum non baade o heɓani dum o hay batu goto o wawa era walla mbawa joɗade batu mbiyen dum non woni ni tigi non woni ni talel tigi télévision Mauritanie al Mauritania sabu kaybe meeda joɗade hitande ko famli fu taw hay batu gotuɓe mbaɗani sen ummima toon télévision Mauritanie ko toon tigi payten to t-shirt ko wuro tawtengo tigi e nder leydi Mauritanie mbiyen hoorejo leydi Mauritanie Abdoul Aziz o tawtorama tigi walla o hino tigi e ñalawma aljuma hanki o e nder ngoɗo wuro witengo t-shirt o yaani noon ko udditoyde tigi ñallita ko ñalli pinal e ñalli kidi mawninde tigi ko woni ɗeɗo gure taw ko wiyete les villes anciennes noon woni gure taw ko gure ɓoyɗe tigi gure ɓoyɗe tawatede e nder leydi Mauritanie mbiyen noon caggal nde o tawa e ngol ngo wuro witengo t-shirt noon taw ko ngolɗo kadi waɗi lawol jeeɗiɓiwol hikka waɗi duuɓi jeeɗiɗi kala hitani ɗum ne mawnine mbiyen maire mo wuro t-shirt noon o holliri hen beela makko no feewi o andini kadi hoorejo leydi ndi wonde kay rokki wuro t-shirt ngo haqqe mum ha timmi wuro t-shirt ngo watti yitade hoore mum e beela makko noon o waɗi erango faade hoorejo leydi hono Abdoul Aziz ne ɗemata kay lefol laamu e hitande ujunaji ɗe sappo e jeenayyi o wi Abdoul Aziz yo tinno yo wat feere fof beele kay ene ƴama 3e mandat sabu kay Abdoul Aziz jogui eɓɓoje kewɗe suwa ɗe fuɗɗi suwa gaynude kadi walla projet ji kessi jogui e nder leydi he so yeehi ala goɗɗo bawɗo wadde ɗen eɓɓoje ɗum noon omo ñaagui hoorejo leydi Mauritanie onde heddoto e laamu ha ƴamoya 3e mandat ha joni ko leydi Mauritanie kedolen hono mbiruno ne gardini kabaruji men ndeɗo fedde witende la AVOM woni association des veuves orphelins des militaires mauritaniens nden fedde no rendini tigi ko rewɓe taw ko rewɓe worɓe mumen mbarano e sukaɓe kay ɓe jin e ɓesguji ɓe worɓe ɓe babiraɓe mumen mbarano e nder leydi Mauritanie tawa ko warnoɓe ñande 28 novembre hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi mbiyen ɓen noon caggal kay nde ɓe mbanno seppoji mabɓe e garal hoorejo leydi ndi e nder wuuro men Kahiri caggal kay nde ɓe mbanno seppoji eɓe jogui banderole uji yidde kay hollirde yo justice waɗe ko faate wargoji worɓe mabɓe e jinnaɓe mabɓe mbiyen noon laamu ngu noon ala ko jaabori ɗum so wona kay reddudeɓe ɓe hen piye ɓe hen kersine nangge bedde e nder oto ɓe nanga noon ɓe koyna ɓe bedda tigui e nder oto yeeso pasiraɓe mabɓe e oɗo saaha joni yoga e mabɓe ene tigui yoga e mabɓe ene tawe tigui e nder cuuɗi dummirɗi yoga e mabɓe ha e oɗo saaha mo kaleten ene tawe tigui e nder juuɗe laamu noon mbiyen siftinde on noon ko ɓuri en joye mabɓe taw ko nden fedde joye mabɓe taw ko jeeyaɓe nden fedde witende OVMN ene tawe tigui enen tawe tigui e juuɗe koninkoɓe woni noon taw kadi e nder ɓen kadi ne tawe hen secrétaire général mabɓe woni tigui koolaɗo kuuɓal mabɓe walla mbiyen secrétaire général mabɓe biyeteɗo sokhna Maymouna Alpha Sy ne tawe ene ɓiile juuɗe laamu tawa kadi omo wonde yimɓe nayyi worɓe tawa kadi ko jeeyaɓe nden fedde woni oɗo biyeteɗo Aissata Alassane Diallo e oɗo biyeteɗo Salamata Demba Gueye e oɗo biyeteɗo Moussa Farba Sarr e goɗɗo kadi biyeteɗo Gueye Mamadou ɓeɗo foof koye fedde nde jeeya eɓe tawe e oɗo saaha e juuɗe laamu ɓe tawe e juuɗe laamu e oɗo saaha noon hono ndeɗo fedde tawa kadi ko fedde witende OVOM e konngol kay tawa walla mbiyen e hunuko joguiɗo konngol fedde nde woni porte parole nden fedde ɓe mbaɗi ɓatake noon tawa ko ɓatake fadde kay e laamu leydi ender ɓatake he eɓe eero laamu leydi Mauritanie laamu Abdoul Aziz tawa kadi ko laamu heedagu laamu leñamagu laamu ndolam ndo laamu do ɗaccitte kay ɓeɗon nanggaɓe ko ɓuuri yawde e yaccade eɓe mbaɗa kadi erango faade dendagal pelle tawa kadi ko pelle tawateɗe e nder windere woni ɗeɗo pelle tawa ko pelle dendude e leyɗele Afrique pelle leyɗele arabeɓe e pelle fedde wiyetede rado tawa ko pelleji joguiɓe haqqe aadeji nde kaalat kay e laamu leydi Mauritanie ne goppitta ɓeɗon nanggaɓe ko ɓuuri yawde e yaccade nde ɓe kaalat kadi e laamu leydi Mauritanie ɗaccata kay wonde kala kalɗo mette mum walla baɗɗo sebbo fof nanggue fiye dumbe eɓe mbaɗa erango kadi faade
erango mabbe kadi faade dolaji dunde Amérique e faade leydi France tawa kadi be uri kadi ko ambassadeur din leydele ambassadeur den lewden tawte de wuro nakchot ne mbadata kay ferne min mbiyata kadi Abdoul Aziz yo woppu liggorade ndolam delagu ne woppita kadi ɓeɗon nangaɓe ɗacca kadi Mauritanie naɓe moni foof jiddo seppude foof tawa ko e dow jaam e kisal nde seppata mbiyen noon ɗum noon ko ɓatake taw kadi windi ɓatake o walla communiqué o ko joguiɗo konngol nden fedde wiyetede association des femmes association des veuves et orphelins des militaires mauritaniens o noon ko joguiɗo konngol biyeteɗo Hamdou Rabbi Sy noon kañum woni porte parole nden fedde lettre o winda ko ñande goho lewru décembre hitande ujunnaji 2017 to leydi France to Paris leydi France ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen ñande alkamisa capantati jolal lewru mayno ndu ko mbiyen ko hamni waɗi tigui e nder legal biyetegal tayareta e nder legal biyetegal tayareta ko suwa goto mo duuɓi sappo joyi ko kañum tigui tawa e nder suudu ɓoggol e dande mum ene welta ene sikka noon ko battiɗo ɓandu ndu noon yehino tigui to morgo ene waɗe ko wiyete autopsie ene teska noon e nder wuuro Nouakchott e nder leydi Mauritanie ha tengti e nder wuuro Nouakchott saaha foof oɗo saaha joni saaha fof bartugol e wargoji ne keewi e nder wuuro ngo saaha fof kadi janguji e gueɗe kamtorinde ene keewi e oɗo saaha e nder leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paalen hono no mbiruɗen e gardini kabaruji men mbiyen ko muusi ko hamni waɗi tigui e kikide hanki o e nder leegal biyetegal yembel noon ko leegal tawtegal tigui e nder Dakar mbiyen ko sagataɓe ɗiɗo woni miñiraɗo e mawniraɗo kañumen tigui mbadduno caggal nde ɓe mbaddi ha wuuli noon sanga 19 heures ko ɗon tigui mawniraɗo ƴetti laaɓi wari tigui miñum o yuwi laaɓi e reedu miñiraɗo ko ɗon tigui miñiraɗo o heddi e joomum kanko mawniraɗo omo wiye tigui Alassane miñiraɗo o ne wiye Tafsira miñiraɗo o ne yara e duuɓi 25 ko ɗon tigui hedde joomum mbiyen noon kanko mawniraɗo on en teska tigui negre makko e saaha fof kadi ƴettude labbi wiyene wara yimɓe e oɗo saaha joni noon kanko Assane mawniraɗo barɗo miñiraɗo ko nadɗo e ladde tigui omo yiile koni koɓe nana caggal makko enen jiilomo Tafsir o noon ɓandu mum tawno ɓe mbiyen noon Tafsir o noon hooti e joomum tigui tawane yara e duuɓi 25 ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kaalen noon e oɗo biteɗo Cheikh Tidiane Gadio ko jagorgal leydi Sénégal mennoɗo wonde jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo tigui jokkodiral leydi Sénégal e leyɗele goɗɗe woni ko wiyete ministre des affaires étrangères ɗum noon koye sanga Abdoulaye Wade laamino leydi ndi kanko Cheikh Tidiane Gadio noon omo jogui tigui carte ko wiyete carte verte noon way kono jogade nationalité dowlaji ɗi Amérique ni mbiyene oɗo saaha foof noon koye wonno tigui ko bilinoɗo e juuɗe justice mo Amérique kanko Tidiane Gadio o tumano tigui ko mbuñaari kewndi mbiyene oɗo saaha joni noon cagga e ballal kay hujjikintoɗo makko o heeɓi tigui ko wiyete liberté provisoire sous contrôle judiciaire woni tigui yo hood galle makko o wasa yaltude leydi ni so nde justice sohlimo foof ene omonoto mbiyen kanko Cheikh Tidiane Gadio noon o waɗi jettoro fadde kay e dendagal laamu Macky Sall o waɗi kay fadde laamu Macky Sall e jettoro makko kay e dendagal diplomatie leydi Sénégal foof e hollirde kay hono oɗo biteɗo El Hadji Ndaw noon ko consul général mo leydi Sénégal gonɗo tigui to New York kanko oɗo biteɗo El Hadji Ndaw noon o waɗino tigui koyɗe o yaɓɓino koyɗe makko kanko yaadiɓe makko kay ɓe jeehi tigui juuriyade oɗo biteɗo Cheikh Tidiane Gadio e nder kaso mo dumbano e nder dowlaji ɗum Amérique e oɗo saaha joni mo kalaten Cheikh Tidiane Gadio heeɓi tigui ko wiyete liberté provisoire sous contrôle judiciaire kanko Cheikh Tidiane Gadio noon mbiyen o yetti Macky Sall no fewi o wi kadi o nani kadi erago Macky Sall wanno faade dendagal sarɗiyeji woni ko député ji tawa kadi ko député ji landa Macky Sall erinoɓe ɗin député ji fof moni fof ne waɗat hen mbawa ko mum waɗa hen doole mum no oɗo biteɗo Cheikh Tidiane Gadio woppira kanko Cheikh Tidiane Gadio noon o holliri tigui ɗum ne woɗɗoyi e makko no fewi kadi o yejjitani nden moƴƴere nde Macky Sall waɗinimo Cheikh Tidiane Gadio e oɗo saaha ne tawe tigui e nder galle joom suudu makko to nder wuuro wiyetego Maryland ene tawe e nder dowlaji dinɗo Amérique omo wonde tigui ɓiyi ko debbo taw ko ɓiyi ko debbo biteɗo Khady Gadio kanko Khady Gadio noon nan takke bamum tigui ene sarwa bamum kanko joom suudu makko Cheikh Tidiane Gadio noon e oɗo saaha o tawetake tigui e nder dowlaji denduɗe Amérique ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kaalen noon e ɓeɗo koninkoɓe leydi Sénégal halfinaɓe ko fate ndenka woni witeɓe SI noon woni sûreté urbaine mbiyen noon ɓe pawi juuɗe mabɓe ñalawma hanki o e yimɓe yiɗo tawa kadi ko gayi mawɗi noon tawa kadi ko andiraɓe tigui o fate jeeygu poɗɗe ɗaynoje e simmeji bonɗi ko ɗen tigui ɓen kuttuɓen mbawi ɓen kutortono ɓe naggama noon e ñalawma hanki o ɓe naggama tigui eɓe jogui ko simme bonɗo o eɓe jogui ɗaynoje kadi witeɗe cocaïne e ko wiyete héroïne ko wiyete cocaïne e héroïne ɓe tawama kadi eɓe jogui koppereje kewɗe
ɓe tawama eɓe jogui koppereɓe kew goto e mabɓe noon ɓe nanggaɓe jiɗi goto e mabɓe hen goto hoodi ko leggal biyetegal Médina keddiɗo hooditi kodo wiyete Dakar Plateau adi mbiyen noon ardiɓe koninkoɓe noon wiyeteɓe SI woni sûreté urbaine ko oɗo biyeteɗo commissaire Dramé ɓe pawi juuɗe mabɓe ɓeɗo noon ko ñande nogas e jeenayyi novembre hitande gonɗe hitande nogas e jeenayyi novembre lewru ma ndu hitande gonɗen nde mbiyen noon hen goto nanggama tigui idiɗo nanggueɗo nanggama tigui taw ɓe nanguiri ɗum tigui kene jogui tigui ɗeɗo pedde bonde ene jogui tigui oɗo simme oɗo lekkiɗo lekkiɗe walla mbiyen ɗeɗo ɗaynoje ɗe hinde héroïne ɓen hen goto tawama tigui ene jogui nogas e joyyi korwel taw korwel ne waɗi héroïne ene jogui kadi poɗɗe kewɗe poɗɗe biyeteɗe cocaïne ɓe idi nanggude noon ko biyeteɗo ɓe idi nanggude noon ko biyeteɗo ko oɗo ɓe idi nanggude ko oɗo biyeteɗo ko goɗo biyeteɗo Lamine Keita noon ko on idi nanguede Lamine Keita ɓuuri lollide tigui ko jeera ko on idi nanguede caggal nde o nangga noon tawa tigui omo jogui ɗaynoje ɗe hinde héroïne e laaɓi muski laaɓi mawki muski no fewi e kadi ko wiyete koppereje kewɗe caggal nde o nangga o hulɓina ko nden tigui o holliɓe oɗo biyeteɗo Sané nde ɓe jeehi to Sané noon ɓe tawi to Sané ene jogui noon o wi ko Sané yeeyimo to Sané noon tawama tigui toon cocaïne kewɗo e haalisaji kewɗi e oɗo saaha ɓe tawi e juuɗe laamu losmuji ɗi ne jokki koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali noon e ñalawma hanki o e kabaruji men hono musidɗo men Abdoulaye Sarr o hollirino tigui wonde sagataɓe ɗiɗo caggal kayde ummino mawlude e wuuro wiyetego Mopti e nde ɓe gari tigui ha e diwan Dalwa ko ɗon tigui oto mabɓe panno essence ɓe jippi noon ɓe gona yaarude koyɗe sodoyde essence nde ɓe gartata o hollirino tigui ɓen ɗiɗo ko ɗon tigui werla feriɓe ɓe kawre jommaɓe e ñalawma hanki o Abdoulaye Sarr hollirino tigui ko biyeteɗo Hamidou Ndiaye ko biyeteɗo Hadi Ndiaye ko Hadi Ndiaye sanki ko biyeteɗo Hadi An wona Hadi An sanki cankiɗo wiyete ko Hadi Ndiaye ñalawma hanki o mbino ɗen ko Hadi aw kono wona Hadi aw kono wona Hadi aw ko Hadi Ndiaye wona Hadi An ko Hadi Ndiaye ko biteɗo Hadi Ndiaye sanki Hadi An o ko kañum woni joom wuro wiyetego Basambula eɗen ñagomo yafuy noon kadi eɗen nelda dendagal ɓesgu eɗen denda dendagal ɓesgu ɓeɗo sukaɓe dendagal ɓesgu wuuro men sankiɓe eɗen nelda ɗumen duwawuji men koto leydi Mali kettoɗen ha joni kalen noon e oɗo biteɗo Moussa Sinko Coulibaly ko général goto darme wonno e nder koninkoɓe leydi Mali e ñalawma hanki o windi tigui ɓatake makko taw ko ɓatake woppude golle woni lettre de démission o huccini ɓatake o noon koye hoorejo leydi nde caggal kay widema omo teski tigui leydi Mali ne heewi caɗele no fewi caɗele to banggue faggudu caɗele to banggue dawrugol caɗele to banggue jangde e to banggue needi o hollirino o saaha omo wawi addude ballal makko kono ma o ɓorta on comci ɗin comci koninkoɓe ko ɗum saabi noon ma o ɓorta ɗin comci so ɓorti ɗin comci noon ma o addu ballal makko taw ko ballal makko to banggue civil mbiyen noon o windi ɓatake o ñalawma hanki o ɓatake o fayi koye hoorejo leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen kaalen noon ɓeɗo rewɓe taw ko rewɓe dariɓe tigui yinnoɓe yo jaam e kisal artu e nder leydi Mali dendagal mawɓe rewɓe taw ko ardiɓe pelle taw ko pelle aada e pelle aada e pelle dawrugol ɓe mbaɗino tigui pottel mabɓe e nder ngoɗo wuuro Bamako caggal noon nde ɓe dokkodirno aadi e nder oɗo salle taw ko salle biteɗo salle Modibo Keita nde ɓe potti toon noon ko ɓuuri teskede hen ko debbo goto taw ko debbo garɗo dow inde rewɓe Azawad naɓe kanko debbo o ari tigui komo jogui lefol makko lefol noon hollirde tigui wonde omo wakki lefol taw lefol ngol hollirde ko araray Azawad woni drapeau Azawad caggal noon nde ɓe naati e on nde ɓe gummi e on salle taw men noon nde o yiya e on salle noon taw kadi on wakki on araray rewɓe hewɓe ne daramo moni foof ne jogui hen mette kono hay goto ala kalɗo kamɓe foof eɓe muudi munkoɓe ndeeji haydara ala koɓe kaali caggal nde ɓe jalti e on salle noon ko nden tigui ɓe jaɓani to wiyete assemblée nationale e nder suudu assemblée nationale yidde kadi joddade e hoorejo mawɗo sardiji woni président de l' assemblée nden kadi o naati kanko debbo Azawad naati ko nden tigui o yaltini lefol makko o wakki lefol ngol noon hollirde tigui drapeau walla araray Azawad ko nden tigui hoorejo suudu ndu yamirimo tigui yo ɓortude lefol ngol yo ittu lefol ngol o sali ko nden tigui dendagal rewɓe takkiɓe mum ɓen tigui ñumbe makko mbi o tinno yo ittu lefol ngol ha o yalta o sali noon ko nden tigui koninkoɓe nodda walla yimɓe sécurité nodda ɓe jaltinimo force ɓe beddimo boowal mbiyen laaɓi noon so tawi kay ɓe ganduno ko ƴewde jaam e kisal no artiri e nder leydi Mali oɗo debbo kam wona jaam rondi ha joni koto leydi Mali keddoɗen mbiyen goto e jagorɗo leydi Mali tawa kadi ko jagorgal mo en kalani inde mum omo ƴettuno noon koppereje kewɗe ɗe o ñamlino e booñ mawɗo goto e nder leydi Mali e nder Bamako mbiyen saabino ñamande noon ko yidde kay caggal nde o soodi galle e nder leydi Mali to wiyete commune 6 o maahi galle o noon maadi garɗo no fewi o yeggi kanko e galle
makko ɓe koli toon gila o holi toon noon o faade joni mbiyen way kono jejjinnoɗo ñamande nde ɗi caggal ɗum noon boño windimo ɓataki noon yo wat feere o yoɓa halis makko halis o rewete o e nder ɓataki o kadi boño ne hokkimo dawal ne hokkimo délai so délai o timmi halis o arani koko waɗata galle o saisir ene waɗa galle o saisir woni tigui en hefta galle o ndon dallako kadi yeeya galle o ko wiyete vente aux enchères mbiyen ɗum noon ko gacce mawɗe wonanta ngal ɗo jagorgal guila o heeɓi ɓataki o faade joni noon ko donkuɗo ɗanade o ɗanotako kadi omona fero kake omo fero kake kay no heeɓiri halis wawde yobde kay on boño mbiyen noon boño holliri noon so halis o arani koko waɗa galle o vente aux enchères halis keddiɗo ñamade heddinde noon en teskama tigui e oɗo saaha ene heddi fodde 4 millions taw ko halis franc CFA koto leydi Tchad kalten kalen paaden kalen ñalawma hanki o leydi Tchad mawni ni tigi no gas jeeɗiɗi lawol ko fate manditare leydi ndi ko ɓe mbiyata journée de liberté et de démocratie journée de liberté et mo démocratie noon en hawra tigi en ñalawma kadi mo Idriss Déby itno arno e laamu no Idriss Déby jooɗino e jappere laamu kanko Idriss Déby noon e erinoma tigi walla mbiyen o invité no nanda makko sehil makko Oumar El Bachir ho radio leydi Soudan kanko e Oumar El Bachir noon ɓe joddima tigi ɓe kaldi gueɗe kewɗe ko fati en nden ka ha tengti ko fati en nden ka hakkude leyɗele ɗiɗi to banggue kadi wiyete coopération to banggue militaire uji mbiyen noon kanko leydi siftinde on noon leydi Tchad e leydi Soudan ene jogui keerol hakkude mabɓe kene qime 1,6 kilométre mbiyen ɗin keeri noon ɓe jiiɗi tigui wadde hen ko wiyete koninkoɓe mixte tawa kadi kamɓe leyɗele ɗe ɗiɗi moni foof ne adda koninkoɓe mum taw ko koninkoɓe ɓe ndendata nden jogo nden ka legal nden ka keeri leyɗele ɗe ɗiɗi sen ummima to leydi Tchad payten koto leydi Cameroun mbiyen aljuma hanki o koni mawɓe ardiɓe koninkoɓe e nder fannuji foof woni ɓe gendarmerie ɓe militaire ɓe police foof ɓe potti hanki ɓe joddima noon tawa kadi ɓe mbaɗi batu manggu batu pattamle miijo e nder leydi e nder Yaoundé mbiyen saabi batu ngu noon ko caggal nde oɗo biteɗo Paul Biya holliri tigui mettere mum kay e nden ka e kisal mankude e nder leydi he holliri tan e nde ɗo yontere nde watere fodde koninkoɓe jeegoma joɓama pitali men joɓama e nder leydi Cameroun ha tendi kadi oɗon nokku tawa kadi ɓe mbaɗa koye oɗon nokku biteɗo anglophone woni nokku tigui kutortoɗo anglais e nder leydi Cameroun mbiyen kamɓe noon ɓe jooɗima hanki taw ko chef d' état major uji dendagal e fannu foof e yimɓe hewɓe taw ko jogui martaba mawɗo e to ko banggue kuniyankagal ɓe ƴetti noon peeje kewɗe nde ɓe mbawirta kadi jogade nden ka e kisal leydi ndi ha tengti kadi e oɗo saaha payaɗo taw kadi ko saaha biteɗo fin de l' année kala mayirɗo hitande noon en teskaɗen leyɗele ne heewi wadde dillere no feewi ko ɗum saabi noon e oɗo saaha kanko tigui eɓe ƴetti peeje keweji men kay nde ɓe mbawirta kay jogade nden ka e kisal leydi ndi musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno kam tonguɗen e kabaruji men e ɗemgal Pulaar ma en dokkodir ayde ñalawma janggo en mbino ma en kaale kabaruji men joolam jaɓeri kono saaha on e faadi ñalawma janggo so Allah hoddiri ma en gaara e yoga e kabaruji men joolam jaɓeri e sawto he ko musidɗo moon Ghali Abouba faadi keɗen mbayno eɗen eero bandiraɓe tan ha tengti e bandiraɓe hutortoɓe karalla kese ha tengti e ɗiɗo ko wiyete WhatsApp nde yimɓe mbattata hakkillaji gandano kutorto WhatsApp eɗen eero bandiraɓe kala bawɗo sodde téléphone mum kay waɗa hen crédit waɗa pelle yataw pelle ɗe ne eero yimɓe e moƴƴere yataw kadi pelle ɗe holko mbaɗata holko ndendinde kay kene ɓamta leñol ngol so wonti kadi caɗele leñol ngol jogui ngol eɗen itta kadi koppereje eɗen jooɗo téléphone ngaji eɗen mbaɗa crédit ji eɗen mbaɗa pelle taw komi salmini mi juurima ha nangue muta haydara ala ko hutata ɗum noon kadi eɗen eɗen ñaago kadi bandiraɓe ne ustata ayibodirde to banggue WhatsApp uji eɗen eero bandiraɓe kala keɓɗo audio taw kala ko union ñingore walla audio ƴettore nde tinnoto momta audio o wasa sarde saabu sa fecci audio hay goto anda to audio o haalata musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men joolam jaɓeri yo Allah rokku en hirde jaam.